noon bandiraɓe mi salmini on mi yetti on mi jarnima ardiɓe fedde ɓamtare Pular horejo wiɗo joni fedde nde dañi duuɓi 50 duuɓi 50 kam hankkadi ne natti wiyede ni mataw cagatagal ɗima natande manggu so tawi noon darinoɓe hen guila fedde nde sosa ha e ñalawma hande o eɗen daari hen firti mataw ko fimde ne tiiɗi ɗumen oɗo galle hande mo kucciɗɗen baɗanaɗo tata o ɓooyi heblanede ko joni Allah hoddiri yo fuɗɗo so fuɗɗama jiɗɗen ko o worte e dow jaam wonana en nafoore kono ɗum nde wawata laatade ko beele yimɓe fo toppito ɗum bandiraɓe fo toppito ɗum wasata jeygal ngal wonko addi kono eɗen jiiɗi ko ɓuri ɗum te mbeɗa sikki so tawi no leñol ngol daranima ɗum wasata ɗum wawa laatade ewnago men foti ɓurde abbitade hande koye yontaji ɗi saabu ɓe mbi gacce winde koye tawaɓe hen darinoɓe kam guila fedde nde so sa ha woni hande duuɓi 50 ɓen kam mbiyatake mbaɗani golle mumen walla ko waɗɗino e mumen heddi koso doole donki yo taw doole ne keɓɓo sukaɓe men ɓe soɓe darima ɓe cirginima mbeɗa andi noɓe mbayi yidde galleji joɗɗini noɓe mbayi yidde otoji joɗɗini soɓe mbaɗi galle Pular o ko galle mabɓe galle o daroto yooɗa eɓe kattani ɗum eɓe mbawani ɗum ko gonga gonɗen koye leydi eɗen jogui hen haqqeji eɗen poti fooɗanade haqqeji ɗi ha keɓen ɗum laamu wallita kañumne anda ɗum ɗo koye golle mum jeeya ene farli e muɗum wallidde wallanima hande fedde nde oɗo galle saabu ɗum galle o so mahama ko Mauritanie naɓe fof jeeyi ɗum kono noon ene jogui kadi ɓurɓe jeyde ko ɓurɓe jeyde ɓe ɓurata darade pooɗano noon wallitoɓe ɓe kadi yo ngar ballita ɗum noon en puɗɗima ɗo joni oɗo tata eɗen ñaagui dendagal ɓesgu o nde wawata toppitade ɗum te no mbirumi ni mbeɗa yennana soɓe toppitima ɗum ma ɗum moƴƴu ma ɗum yumtu yimɓe noon horon ndew tan wiide wonde ko haala tan joguiɗen ala goytali ɗi ne goodi kono noon darde nde kadi ne sohla ko ɗum ɓuuri tidde ko ɗum wawata ñawdude goytali ɗi ɗum noon bandiraɓe ewnagam min kam ko ɓuuri hen tengtude paarumi koye sukaɓe ɓe paarumi koye yontande nde e wawde addude ballal mumen e ɗum ɗo ɗeɗo golle ummanaɗe ɗe mbawa jofde ɗe mbawa naftude janggo e jaam ɗum wonana en dartol saabu ɗum ko gonga hewɓe jangguinama kono en wawi tawa hande ɓeeto muɗum ne saaɗi jangguinaɓe ɓe hoto goni jayde ne woodi ko gonga ene naftore ene yiiye ko yitne kono galle kadi ɓuuri wonde mantode laftude so darima ɗo hay goto wawa yedditade ɗum so yimɓe fof darima ha galle o wawi mahede woodi naftorama ɗum ɗon kadi ma en gandu ko ɗum mantorgal tingal ngal yeddotako dartol nanggana en ɗum noon bandiraɓe min kam ko ɗum ɗon jinnomi huccitinde e moɗon e hesɗitinde kadi calminali e sembinde ardiɓe ɗeɗo golle e sembinde ɗowoɓe goomu galle o e sembinde dendagal bandiraɓe fuɗɗiɓe wadde hen ballal mumen waɗɓe ɓene kay ñagoto ɗon ɗumen ha joni ko yo ɓeydu ɓe mbaɗano ɓene yo ngar noto hen wassalamu aleykum wa rahmatullah